أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك فدبرها بما شئت والدفي، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وخذ بيدي ومن وجد وتعطفي. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله، والآسر الكاسر لأعداء الله، سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين. إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط. ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام. وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان، والسلام سيد تال. bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe bisimilla moɗon eɗen janga deftere meɗen naylul ulum fi shatta alfunun lil abdilfaqir ibrahim ilmali. eɗen jaare alfaslu sabiu fi ulumi alaqli. الفصل السابع في علوم العقل. بسم الله. دع ما يقال ولا تكن متغافلا عن علم فلسفة بها تختال. دع ما يقال ولا تكن متغافلا عن علم فلسفة بها تختال. إن الأوائل لم يكونوا بهلا، فالجمع بين الضد صاح محال. إن الأوائل لم يكونوا بهلا، فالجمع بين الضد صاح محال. علم الكلام متى أشيب بمنطق صرف تخر على يديه جبال. علم الكلام متى أشيب بمنطق صرف تخر على يديه جبال. لا رد للشبه المثالة غيره، وبدونه لا يستريح البال. لا رد للشبه المثالة غيره، وبدونه لا يستريح البال. والعقل نور مقصد ميزانه، وبحجة البرهان منه يكال. والعقل نور مقصد ميزانه، وبحجة البرهان منه يكال. eywa bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe, en jangino e ko yawti ko en kaalino faslu meɗen neeɓijo mbiɗen jawahirul ulumi, gande lasliyankoje qur'ana e sunna e fiqhu. faslu battowo joyi o salteɗen ɗon gande tati, galɗe tati goɗɗe. qur'ana o salte muɗum qira'atu, hadisu o salte muɗum mustalahul hadisi, fiqhu o salte muɗum usulul fiqhi. caggal ɗum ɗon alfaslu sadisu mbiɗen ulumul alati, annahu e sarfu e balaga e arudu. eɗen jaare gande sappo. hande o wi alfaslu sabi'u, faslu battowo jeeɗiɗi, fi ulumil aqli, ko gande haqqilleyankoje, gande biyeteɗe ulumul aqli. hande ko ɗeno haalata, gande ɗe ganduta askitinte koye haqqille. alfaslu sabi'u, faslu battowo jeeɗiɗi, fi ulumil aqli, koye gande haqqilleyankoje. addaniɗe wiyede gande haqqilleyankoje ko ɗe tugnake e qur'ana, ɗe tugnake e sunna, ɗe tugnake e fiqhu. ala ko haqqille ɓolo ɓolo ko ñawataɗe tan ko haqqille, ko hakkille ɗe ñawrete. gande ɗe ganduɗa tugake e qur'ana, tugake e fiqhu, tugake e sunna, ala ko hakkille ɓolo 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 woni hen, ɗum wiyete ulumul aqli. o wi dama yuqalu, accu ko yimɓeɓe kalata ko, ko yimɓeɓe mbiyata, ɓe mbiyata ko ɗeɗo gande moƴƴani. hewɓe ene ñeŋa ɗeɗo gande, mbiya ɗe gona gande moƴƴe. gande kalateɗe hande ɗe won ñiŋoɓe ɗe mbiya ɗe gona gande. kono noon o wiya accu ɗum ɗon haala, dama yuqalu, accu ko ene haale ko, wala takun woto laato mutaghafilan, aɗa welsidi an ilmi falsafatin, gandal ene wiye falsafatu. gandal biyetegal falsafa ngal woto welsidogal de, woto nan ko yimɓeɓe kalata ko. biha ko sibi falsafatu o tahtalu, ñaaƴata. sa andi falsafatu gonata ko ñaaƴowo. hoko woni ilmul falsafati, ilmun yabhasu an haqiqati lwujudi walmarifati wal akhlaqi wal aqli wal lugati. gandal ngal ganduɗa e nder muɗum ko masalaji jiilotoɗi. hoko woni godal wujudu o,
wujudu o ko Allah tagi ko wujud kala ko Allah tagi ko wittude ko Allah tagi ko holno ɗum woori tawa a wittirani ɗum qur'an a wittirani ɗum sunna ko haqqille ɓolo ɓolo tan min de pammi e godal ngal ko ndani min pammi e yimɓe ko ndani pammi e gurdam ko ndani ay gurdam e mayde ko ɗum ɗo pammi hen ko ɗum ɗo pammi hen ene witta godal ene witta gandal e hoore mum hoko woni gandal haqqillaji meɗen tan ƴeewen taw en mbiyani Allah wi en mbiniyaɗo Allah en mbiyani nelaɗo Allah wi ƴeewen hoko woni gandal wal akhlaqi jikkuji ɗum woni qiyamuji neediji hoko woni moƴƴere hoko woni moƴƴude ko holko woni moƴƴude tawa a wiyani Allah wi a wiyani nelaɗo Allah wi moƴƴere hoko woni moƴƴere wal aqli haqqille kadi hoko woni haqqille hoko woni jogade haqqille o ko holɗum wal lugati e ɗemɗe men ɗe kam holno ɗe mbayi ɗemɗe ɗe holno ɗe mbayi ɗum ɗo ko ɗemgal arabeɓe ɗum ko sa jangi nahwu ɗum ɗo ko français ɗum ɗo ko anglais ɗen anglais jolti e aduna he joni ɗum ɗo ko pular ɗum ɗo ko bamarankore ɗum ɗo ko jolfe ɗum ɗo ko ceɗɗe ɗum ɗo ko joola ɗum ɗo ko hausa ɗum ɗo ko maninga ɗum ɗo ko koroboro ɗen ɗon ɗemɗe jangude ɗemɗe ɗe ɗeɗo gueɗe joyi so ndendi ɗum wiyete falsafatu wittude godal wujudu ilmun yubhasu fihi an haqiqati lwujudi walmarifati wal akhlaqi wal aqli wal lugati gandal ngal ganduɗa eɗen bitta e muɗum hoko woni godal hoko woni wodde enen kam hoko pamɗen e wodde sa ƴeewi ɗeɗo gande ɗe puɗɗi ko ɓooyi imru'ul qaysi ko jahiliyanki o wi arana mudiina li amri gaybin wa nusharu bittaami wa bisharabi min de kam jimi en mudiina li amri gaybin to paaɗen to en ganda ken heñotoɓe tan eɗen jaha kono to paaɗen to en ganda eɗen ñaama eɗen jara asafirun wa zubbanun wa didun asafirun wa zibbanun wa dudun wa ajra'u min mujallihati dhi'abi mbaɗen kono moolo toon mbaɗen kono buubi mbaɗen kono gilɗi kono noon enen ɓuri hay boyale suusde enen ɓuri hay boyale suusde imrol ay si fuɗɗinoma wittude ɗum ɗon ɗum wiyete falsafatu falsafaji ene keewi falsafa yunaniya ne woodi falsafa igriqiya ne woodi falsafa firawniya ne woodi falsafa ifriqiya ne woodi falsafa islamiya ne woodi falsafa farisiya ne woodi falsafa hindiya ne woodi falsafa turkiya ne woodi falsafa wiyete e ɗemgal français philosophe wiyeteɓe philosophe o ko ɗemgal yunaniyankoɓe philosophe save o ko gando fila o ko neɗɗo philosophe alfaylasufu philosophe ko neɗɗo mo ganduɗa ene andi hunde o wittata gueɗe ɗe kono noon wona ayaji o wittirta wona qur'ana o wittirta wona sunna o wittirta ko haqqille ɓolo ɓolo tan hoko woni wonde neɗɗo on ɗon falsafa omo yiite oko ɓuri yiitede e muɗum e tindiɗi leƴƴi ɗi jogiiɗi tindiɗi yimɓe ɓe jogiiɗi wittude godal ɗum ɗon wiyete falsafa wittude gandal hoko woni gandal wittude hoko woni needi wittude hoko woni haqqille wittude ɗemɗe men ɗe kaaleten ɗe ɗeɗo ɗemɗe holno ɗe cañori hol baɗɗo ɗemɗe ɗe ɗemngal fof holko suuɗi e muɗum ɗum ɗon wiyete falsafatu wona gandal kangal yeɓede ene hani janguede woto fantino hen kono janggu hen seeɗa ene moƴƴi an o e hoorema sa jangi a ɓeydan hen ha heewa eɗen jogui anduɓe ɗum ha keewi farabi en ko faylasufi en ibnu sina en ko faylasufi en ɓen faylasufi en istisraqiya en faylasufi en woɓɓe enen goodi ko wayno Ghazali ko kaalowo mawɗo ko gando ko bittirowo haqqille ko wayno ibnu rushd ko faylasuf mawɗo ko kaalowo ko bittirowo haqqille gande ɗe ɓe kaali ɗe ɗum ɗon wiyete philosophe ɗum ɗon o wi da ɗaccu ma yuqaalu ko ene haale ko wala takun woto laato mutaghafilan aɗa welsidi an ilmi falsafatin gandal falsafa tahtalu biha ngal aɗa ñaaƴira wittu gandal falsafa ñaaƴira ɗum gando mani wi'i ndani gando mani wi'i nani gando mani wi'i ndani so ɓooyi an o heerema mbiya mino ko ni mbimi
mino ko ni mbimi kamɓe ko ni ɓe mbi mino ko ni mbimi goto fof ko en haalata Allah haali ala hen nelaɗo Allah haali ala hen ɗum wiyete falsafatu da ɗaccuma yugalu ko en haale ko wala takun woto laato mutagafilan aɗa welsidi an ilmi falsafatin gandal falsafa tahtalu biha ngal aɗa ñaƴira hay sa janngani falsafa o fof tinno janngu ɗemɗe ɗe ɗemɗe men ɗe aɗa kaani janngede nde wonno ɗemɗe men ɗe mofti pine meɗen pinal fulɓe mofta ko e pular fuɗɗorto mbawa ɗemgal fulɓe pinal bamarankoɓe ko ɗemgal bamarankoɓe fuɗɗorto pinal jolfuɓe ko ɗemgal jolfuɓe fuɗɗorto eɗen kaani janngude ɗemɗe meɗen ɗe mbasen waade no woɓɓe ɓe ngannduɗa so janngi arabe o gayni hankadinnam gandi qala llahu qala rasulullahi tan gande keddiɗe fof moƴƴani ala wona noon matte ene moƴƴi ha mayi janngu ɗemgal maɗa ko pinal maɗa jeeɗa e leñol maɗa ganda leñol maɗa ko woni gando mawɗo ene wiya ibnu hasmin o wi leñol fof ngol jiiɗa watta ɗum leñol ko gueɗe nayyi ko adi fof ɗemgal leñol ngol ɗemgal ngal ko hunde himmude ha no feewi ɗemgal wattuma neɗɗo saɗa jogii ɗemgal tan ka leñol maɗa sa acci ɗemgal ma a natti wonde leñol maɗa ɗemgal ko hunde himmude ha no feewi gueɗel ɗiɗaɓel leydi maɗa ko ɗo min jeeya sa wi Fuuta tan ko fulɓe sa wi Masina tan ko fulɓe sa wi Segu tan ko bamarankoɓe sa wi Ñooro tan ko seɓɓe ko hono noon leydi yimɓe ma askitine e leydi ɓeɗo ko to jeeya ɓeɗo ko to jeeya ɓeɗo ko to jeeya so ɗum ɗon immima ɗon ɗemgal immima ɗon leydi immima ɗon diina leñol ngol ɓeɗo diina mun en arabeɓe gandira ko islam endi en gandira ko buusiyankagal Grèce en gandira ko diine goto fof e diina muɗum sa wi Rome tan gandira ko chrétien yagal goto fof e diina muɗum diineji ɗi gande so ɗum ɗon yawti gueɗel battowel naygel tindi maɓɓe goto fof e tarikh muɗum leñol fof ngol jiiɗa jogoto tarikh minen tarikh amin ko kaari e kaari mbaddi e kaari arabeɓe ne jogui tarikh haji muɗum en ñalawmaji maɓɓe baɗnoji harbul basusi en hankadi nam sa yawti harbul basusi en ɗum ko ayyamal jahiliyati ngara ayyamal islami Sayf ibn Zi Yazinin en ɓe mbaɗidani ɓe battidani ɗin ɗon tindi leñol fof tawrete ɗum ɗon sa ari to fulɓe Hamadi Manna en Hamboɗejo en hankadi nam noon Samba Gelagel en eyyi goto fof e pinal muɗum goto fof e leƴƴi muɗum ɗum ɗon leñol fof wonata leñol sana jogo ɗen ɗon gueɗe nayyi ɗemgal e leydi e diine e tarikh ganni muɗum ko yawtuno ɗum ɗo minen min gonno ko ɗum ɗo min gonno ɗum woni da o wima ɗaccu ma yuqalu ko ene haale ko wala takun woto laato mutagafilan aɗa welsidi an ilmi falsafatin ga gandal falsafa tahtalu biha ngal aɗa ñaƴira innal awaila o wi mawɓe ganni lam yakunuɓe laatanoki buhalan koɓe ɗayɓe buhalan ko jam'u bahilin ko neɗɗo tan mo ala haaju wiyete bahil innal awaila ganna mawɓe ganni lam yakunuɓe laatanoki buhalan koɓe ɗayɓe mawɓe ganni ɗayani de fal jam'u rendinde bayna diddi hakkunde beñodirɗi ɗiɗi sahi musidɗam mu haalum ɗum ene jombi diddayni ndendata ha darga daro mawɓe ko noon mbi te ko noon waye hakkille diddayni ko amrayni wujudiyayni la yajtami'ani wa qad yartafi'ani ɗum ɗon wiyete diddayni gueɗe ɗiɗi goɗɗe ɓe kawrata kono ɗiɗɗi fo aɗe mbawi iwde ɗon ko wayno rawnude e ɓawlude hunde wonata ranere nde wona ɓalere ala ma nde ɓawli ma nde rawni kono wonata ene ɓawli ene rawni ɗum wawa wonde ɗum noon ene wawi ɗiɗɗi fof ɗi immo ɗon wojja rawnani ɓawlani wojji ɗum ɗon wiyete diddayni omo jooɗi o immi ala wawa wonde ma o immima ma walla o jooɗima kono wonata omo jooɗi omo immi ɗum wonata ma o jooɗima tan ma o immima tan kono ko jooɗiɗo ko immiɗo ɗum wonata ɗum wiyete diddayni ɗiɗɗi fof noon ne mbawi iwde ɗon o wasa jooɗade o wasa immade o lelo ɗum ɗon wiyete amrayni wujudiyani la yajtami'ani wa qad yartafi'ani
gongel ngel ko naqidayni wiyete naqidayni ko amrayni wujudiyani la yajtami'ani wala yartafi'ani ɗi ndendata ɗi diddota ko kanƴi ɗiɗɗi fof ko wayno gurdam e mayde o wawa wurde omo maayi ala ma o maayi ma o wuuri te gongel ala ɗon en mbiyata o wurani o mayani ko ni o wayi ala ma o wuuri tan ma o maayi kono noon wona omo wuuri omo maayi wawa rendude te ɗiɗɗi fof ɗi mbawa riwade omo yiya ma walla o yiyata ko naqidayni omo yiya ma walla o yiyata o wawa wonde omo yiya omo yiya o yiyata wawa rendude ma woni omo yiya ma woni o yiyata kono wonata omo yiya omo yiya o yiyata ɗiɗɗi fof mbawa rendude kono noon ɗiɗɗi fof kadi mbawa riwade en mbawa wiide o yiyata omo yiya so yiyata tan ko gumɗo ma walla ko gumɗo tan o yiyata kono noon en mbawa wiide ɗiɗɗi fof nendi e makko omo yiya o yiyata wawa rendude kadi en mbawa ittude ɗon ɗiɗɗi fof o yiyata omo yiya en mbawa riddude ɗiɗɗi fof gotel ma tabita hen ɗum wiyete naqidayni ko gotel tabitan ɗiɗɗi fof mbawa riwade gurdam e mayde ma wuuri ma o maayi kono ɗiɗɗi fof ɗi ndendata kadi ɗiɗɗi fof ɗi ndiwotako yiide e wumde ko noon wayi ma omo yiya ma walla o yiyata kono wonata omo yiya o yiyata ɗum wawa wonde ɗi mbawa rendude kadi ɗiɗɗi fof ɗi mbawa riwade ɗum wiyete naqidayni ɗum woni innal awaila o wi mawɓe ganni lam yakunu laatanoki buhalan ko ɗayɓe fal jam'u rendinde bayna bidde hakkunde beñodirɗi ɗiɗi sahi musidɗam sahi o ko sahibi o ittiba o ko tarhimu mo haalum ɗum ene jombi caggal ɗum ɗon o wi ilmul kalami ko wiyete ilmul kalami won ñeŋoɓe ɗum ɗon kadi gandal patugal e ilmul kalami hoko woni ilmul kalami ilmun yubhasu fihi an isbati al aqaidi ad-diniyati bi istikhdami al adillati al aqliyati wan naqliya ilmun yabhasu fi isbati al aqaidi ad-diniyya bi istikhdami al adillati al aqliyya wan naqliya ɗum wiyete ilmul kalami gandal ngal ganduɗa ɗaɓɓate e muɗum ko tabitinde hujjaji piɓle diinayankoje tabitinira ɗum haqqille muɗum ma walla tabitinira ɗum ayaji qur'ana ma walla sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓuri lollude hen noon ko tabitinirta ɗum ko haqqille muɗum tan haqqille ɓolo ɓolo yajibu lillahi alwujud wujudu o mo kaleten to ibnu ashir to yajibu lillahi alwujud wal qidam kada al baqa wal ghina al mutlaq caggal ɗum ɗon o wi wujuduhu lahu dalilun qadi' godal Allah ne waɗi dalil celluɗo wona Allah wi huwa Allahu de wona qul huwa Allahu woni dalil o de ala ko hajatu kulli muhdasin lis-sani' kala ko fuɗɗa ene jogui pewnuɗo ɗum ɗum woni dalil godal Allah dalilul hudusi ko ɗum ɗon woni dalil godal Allah subhanahu wa ta'ala dalilul ijadi mo ibnu ashir halata o ولم وجوده له دليل قاضي حاجة كل محدث للصانع لو حدثت لنفسها الأكوان لاجتمع التساوي والرجحان وذا محال وحدوث العالم من حدث الأعلاج مع تلازم فوق دليل ياجي حق إلا ينكوجي قولي ثم الدليل يد علم عقل علم الكلام أو علم الكلام متى أشيب كلام جل نرى بمنطق غندال غنغال أن وودي أن علم المنطق هو علم المنطق علم بالقواعد والمبادئ التي تحكم التفكير السليم والاستدلال غندا دوسde e pooɓe ɗe ganduɗa ko kañum ñaawata miijo sellugo ngo o ñaaki e dallinogol ma walla taarif ɓurɗo lollude e ilmul manɗigo o alatun yasimu mura'atuha azdihna anil khada'i fi tafkiri won andiniroɓe ni ilmul manɗigi kono ɓen gabbi e wonde manɗigo ko ilmu alatin wona ilmu telɗo e hoore muɗum ko ilmu ballitortoɗe e gande keddiɗe ɗe ɗum woni ilmul kalami mata ushiba ilmul kalami ko gandal ngal ganduɗa faati ko e tawhidu taw ko dalilude haqqille yankoji tan mata ushiba kala nde ilmul kalami o jillodira bi manɗigin e ilmul manɗigi sirfin labtuɗo tahirru ala yadayhi ne fukko e dow muɗum ene fukko e juuɗe muɗum jibalun kaaƴe kañum ɓuri hayre tabidde ilmul kalami so dallinorima manɗig dalil o hayre ne firto kono kañum firtotako hayre ne fusa kono kañum firtotako no haalirteni no ɓe gaddirta daliluji ɗini ko a dalil celluɗo alalamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun falalamu hadisun jibina alalamu hadisun ɗon ɗon dalil o firtotako ha darga darwa
hayre ne dirta e place mun kono on ɗon dalir diltata e place muɗum ɗum woni la ilmul kalami mata ushiba kala nde jillodira bi manɗiqi ne ilmul manɗiqi sirfin labtuɗo tahirru ene fukko ala yadayhi e juuɗe muɗum jibalun kaaƴe tahirru ene yana ala yadayhi e juuɗe muɗum jibalun kaaƴe towɗe ene mbawi yande kono ilmul kalami e manɗiqi yanata dalil muɗum dirtata kono selli ene wayno ken la radda o wi ruttugol ala li shubahil musarati jiiɓuyaji irtateɗi ɗi anɗe Allah gaddata mbiya enen janira e tawhid enen bonnita tawhid ala fof ko wawi ruttude ɗi sana ilmul kalami e man ɗi ilmul kalami o ko wajibu on daroto yeeso jiiɓuyaji ɗi anɗe Allah mbiyata enen nanna e tawhid gaño Allah so wi ene sikkina yimɓe e godal Allah ilmul kalami o hokkamo dalil celluɗo mo wawa firtude te lasli muɗum dallinorade haqqille lasli muɗum ene Qur'an ngati annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam nde o darodi e namruza wimo nde o wi namruza inna rabbi allazi yuhyi wa yumitu Allah ne wurna ne wara namruza wimo qala ana uhyi wa umitu Ibrahima jaborimo annabi Ibrahima alayhi salam jaborimo ko haqqille muɗum wimo inna allaha ya'ti bi shamsi min al mashriqi fa'ti biha min al maghribi ɗum ɗon ko dalil haqqille Allah ittata nange ko funnange an ittunge hirnange fa buhita allazi kafara o muga o rongi jabade o ala dalil o wawa la radda ruttugol ala li shubahi jiiɓuyaji almusarati irtateɗi gayruhu ko jiidane e ilmul kalami ene sella mbiya gayruhu ene sella mbiya gayrahu wa bidunihi so tawi wonani ilmul kalami la yastarihu lbalu ɓernde foftata haqqille foftirta ko tawa ene andi ilmul kalami wawa ruttude shubhaji ɗi anɓe Allah mbiyata ene gadda e tawhid jiiɓuyaji ɗi anɓe Allah mbiyata ene gadda e diine ruttata ɗin ɗon ko ilmul kalami e man ɗi la radda ruttugol ala li shubahi jiiɓuyaji almusarati irtateɗi gayruhu ko wona ilmul kalam wa bidunihi so wonani ilmul kalam la yastarihu lbalu hakkille foftata wal aqlu ay haqqille mo ɗeɗo gande pawe mun o nurun haqqille ko annore mana ɗum taklifi haqqille famɗane yimɓe de Allah wi ko la'allakum tafakkaruna la'allakum tazakkaruna la'allakum ta'qiluna en haala e Qur'an la'allakum ta'qiluna belama on kaqqil ulil albabi jomiraɓe haqqillaji afaman mejjite ay on wiyata ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi kaman masaluhu fi zulumati neɗɗo mo ganduɗa Allah waɗani ɗum haqqille yamshi bihi fi zulumati mejjite ay on fuɗɗortoni jafoɗon kam kaman masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha awaman kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi kaman masaluhu fi zulumati jogiiɗo haqqille omo ngalda omo ala haqqille gona gotum de haqqille ko hunde mawde yimɓe kanani welsindade haqqille o haqqille ko mana ɗum taglifi awaman kana mayyitan neɗɗo mo ganduɗa ko mayiɗo wonno fa ahyaynahu min gurtinimo wa ja'alna lahu nuran min mbaɗanimo annore yamshi bihi fi nnasi omo yaara annore nde hakkunde yimɓe on kaman masaluhu ene wayno mo ganduɗa fi zulumati woyi koye gonɗo e niɓe laysa bi kharijin minha ɓeɗo ɗiɗo gona gotum joom haqqille mo ala haqqille gona gotum ɗum woni o wi wal aqlu haqqille nurun ko annore muksi ɗum ene nunɗi misanuhu ko haqqille ɓetata kala ko haqqille ɓeti ene nunɗi wo bi hujjatil burhani ko e dalil burhan yukalu minhu haqqille o ɓetirte kala ko kalɗa kala burhanu muɗum kala ko kalɗa kala dalil muɗum heddoto gande ɗeɗo gande kalaɗe ɗe falsafatu o e ilmul kalami o e manɗigo o kala ko kalɗa yo taw dalil mun ene woodi sa haali ko wodani haala ma wona mere haalɓe falsafa ɓe ko ɓe ɓuri haalde ko heewi hen wodani nde wonno tawɓe tuugaki e dalilaji kono soɓe tuugima e dalil koɓe kalata ko ene selli haaloɓe ilmul kalami ɓe soɓe tuugima e dalil haala maɓɓe ene sella kono soɓe gacci dalil haala maɓɓe sellata haaloɓe ilmul manɗiqi ɓe ɓenna ko noon mbay so tuugima e dalil haala mun en sella so tuugaki e dalil haala mun en sellata wal aqlu haqqille nurun ko annore muksiɗum ene nunɗi misanuhu ɓetu haqqille wa bi hujjatil burhani ko e dalil burhan minhu yukalu ko e muɗum ɓetirte haqqille ɓetirte ko burhan ɓetirte ko hujja kala ko kalɗa taw aɗa jogui hujja muɗum kala ko kalɗa taw aɗa jogui burhan muɗum ɗum woni dama ɗaccu ɗum yuqalu ko ene haale wala takun woto laato mutagafilan aɗa welsidi an ilmi falsafatin gandal falsafa tahtalu biha ngal aɗa ñaaƴira innal awaila mawɓe ganni lam yakunu laatanoki buhalan ko ɗayɓe
فالجمع رندين بين الضد حكون بنيونير دي صاحي مسيدم محال ان جنبي علم الكلام غندال علم الكلام متى أشيب كلا جلو ديرا بمندقين امندق صرف لابتدو تخر ان فكو على يديه جود مودم جبال كاجي لا رد رتغول على للشبه جيبو ياجي المسارة إرتتيدي غيره كونا علم الكلام وبدونه سو علم الكلام أو أراني لا يستريه البال حق إلا فوفتتا والأقل حق إلا نور كو النور مقصد أن نون ميزانه بتر مودم وبهجة البرهان كو هجة برهان يكال منه حق إلا أو بترته ɗum woni min nande meɗen hande heddoto mbiyen ɗeɗo gande no puɗɗorino ɗen ni aɗe mbaɗa luural ilmul kalami ene waɗa luural sone dagima walla dagaki won yaruɓe ene dagi won yaruɓe dagaki manɗig ene waɗa luural so ene dagima walla dagaki ko ɗeɗo gande ɗiɗi hande ñanguɗen yanta e sappo ɗe joguinoɗen ɗe wona sappo e ɗiɗi ilmul falsafati o ko so gandal woɗɗoyi sa woɗɗoyi e gande ɗe hankadinna naata e ko wiyete falsafa eɗen ñaagui Allah yalla naftira en ko woni hen وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين